min jogi toon guri kewɗe laamu wayli inde mum somi rokkima yeru taw ko guri lasliyankoje guri lasliyankoje ɓooyɗe somi rokkima yeru joni ko wayno ologa joni ko commune ni e hoore mum wiyete wul birom birom o ene anda asidu ko pullo kono noon wul o kam mataw ala ko addi ɗum hen joni e nder kayitaji administrative ma wuro ologa wodani wul birom woodi so ari joni wuro woto ne wiye seeno kuna woni ko natirde tolde wucci tan natirde hayre gollere en tolde doggo en seeno kuna firti ko seeno kunari seeno ceenal kunari nayyi seeno kunari firti ɗum kam ɓeɗa sikki gasi wowlade wonde koye pinal wowla kono hande wiyete ko Madina hay kayitaji ko wuro ngo ganduɗa ko taccinnoɓe gartira woɗɓe ene konna ɗon jomumen hayde gartine woni hen kefti galleji mumen keptani galle mumen ɓe kefti leyɗe mumen ɓe nana goni e saraji wuro ngo wayli inde ko wayno amin jogui ɗon wuro woto ene wiye wendu somi jumani ko wendu Mamadou Moussé walla taw wendu Mbabba wendu Mamadou Moussé ene woodi wendu Mbabba hande wiyete ko Madina wendu Cilluɓe ene woodi to Taaga natirde hedde Taaga nana natirde magam Taaga kam aɗa andi ko wiyete Taaga manna Taaga sikki a gasi ɗum famde wonde ɗum wuro ɓoy wuro woto ne wonɗo wiyete ko wendu Cilluɓe joni wiyete ko Darel Beyɗe wuro woto ne wiye Bouchama hepti ko inde wuro woto ne wiya Buubu Awdi ete Buubu Awdi ko Buubu Awdi Sawa Donde Bocar Sawa laamu Yero Jankol Tegen ko deniyanke deniyanke ɗum kam gasi kadi ɓe sikki mandinde holko firtata e nder enen ko guurɗen ayi eko wayni limtora ko hande o ɗum waɗi nde ndeɗo deftere nde puɗɗima wadde hen jewte mbeɗa haala hono ko wayni kala yewtere nde mannomi won kalanomi e inde wuuro men ko famɗi fof guure tati nayyi catiɗe ɗumen ɗe bayliraɗe hono ni firti ko ɗum filewo tigui ko ɗum rafi ko ɗum uure wonde e rebde ndeke noon ko hetti yimɓeɓe ko wayliraɓe min mbiyata ko arnaka ɓurɗo mawnude e nder enen dartol ngol joguiɗen arnaka ɓurɗo mawnude ko inde ɗe mana hakkillaji gujje jomumen dokke faamo muya mo ganduɗa daraki hay nokku inde meɗen ɗeɗo ɗe mbiyeten ko inde defte ko arnaka ɓurɗo mawnude arnaka intellectuel culturel gure ɗen ko ɗum woni ko woni e heɓtade ɗum mi haalani kay bonnitoɓe ɓe bonnirde kam inde ɗum kam ne wawno wiye tan ko ɗemɗe ɗe gonɗi e jaɓani ɓogge wonta bogge keydi wi wona safalɓe tan mbiyata bogge hay enen hay fa halpulare mbiyata ko bogge ete ɓogge kam ne anda te mbawi wiide ɓe mbawi wiide ɓo koye ɗum ɗo min jeeya sinno ko jolfo wino bogge kam mi famno eyyi enen e koye men natta wiide weeli gara mbiya weeli gara uro soogi kay hay mbiya keydi ka hay eko nandi hen ayre law mi watta hen inde meɗen ɗe taniraɓe meɗen indiri inde arabeɓe ko wayno maqama ene anda no wiyeteno e nder ko ceerno Ibrahima Kane ɓuuri Kuballi woni Kuballi faani bon eɗen gandi darde nde ɓe daari e nder pinal men e nder diine meɗen e nder gueɗe kalaji men kono noon ɗo henne kam eɗen gandi neɗɗo kadi ko neɗɗo tan won enen taniraɓe meɗen ɓe won perguitte mawɗe ɓe perguitini ɓe perguiti yo Allah yaafo en woni ɗum ko inde guure meɗen ɗe kam sen donkani tinnoɗen kaɓɓoɗen e inde ɗe gaccan ɗe gowle no ɗe gowliri min hande so wiyama Saare Ndogo ina wayle mami haaɓe kareli 19 mi jaɓata holno calortomi wonde kuulal wongal woni ene lawɗine tawi mbeɗa andi ari ko yaɓɓude ɗemgal am ngal ari ko yaɓɓude pinalam ko noon calortomi ɗum fonda hen kayne foof jaranami foof saabu mbeɗa andi ko ɗum jogori bonnoyde e nder ko feewi arde